yende jumɓare 11 lewru August hitande ɗo. Dental maskiɓe jam'iya laamotonga ha lesdi Nigeria wato APC Professional Forum les jagorgal Malam Isa Yuguda waddani ardiɗo lesdi Nigeria on gilla. APC Professional Forum ni tiggama nder hitande 2018 les jagorgal Malam Isa Yuguda on. Dental majum ni walliti jam'iya APC hedi fannuji ɗuɗɗi. Bananta hawrinde nde dental majum waɗi yende 8 lewru ɗiɗabru rowani ha jawleru sare laamu wato State House Banquet Hall ngam wallitiggo jahol yeso risku lesdi ndin. Moftorde bo nde ballo ardiɗo lesdi Nigeria ɓoymajo wato Mustayemi Osibanjo wakilti Muhammadu Buhari ha muɗum. Nonnon bo fahin dental majum waɗi moftorde yande 18 lewru January hikka ɗo ngam lartugo alƙibila alkawe Bola Ahmed Tinubu daraniɗo jam'iya APC ngam suɓego dow darnde ardotoɗo lesdi Nigeria wakkatire nden. Nonnon bo ɓe mballiti ha doggingo campaign cuɓi ɗin. Ɓe holli seyo maɓɓe dow nasaraku ɗum Bola Ahmed Tinubu heɓi ha ragare cuɓi ɗin. Ɓe mani jabruɗe kese ɗum Tinubu hoosi ɓaawo maggago dow korowal laamu. Sakkontama dow ko larani rento be nanta jahol yeso risku lesdi bananta ittugo wallinde dow nebbam petur, mo'itingo laabi jaɓugo jomorgol be fotitinki canji cede lesdi Nigeria wato naira be cede lesɗe yaasi. Ɓe sawri Bola Ahmed Tinubu dow wurtina jabruɗe kese ngam tabitingo ɓe o ardini malla bo ɓe o tambini kuuɗe ɗo huwa bananta no handi. Dow ko larani non on waɗi ma ɓe andini taskara waɗugo moftorde nde 4 ha hitande wato ɓaawo lebbi 3 fu ngam lartugo anniyaji gomnati gaɗaɗi be nanta tammuɗi waɗego. Ɓe tefi bo Tinubu on yaalira ha moftorde ɗen. Ɓaawo gidal maɓɓe be Bola Ahmed Tinubu ardiɗo dental majum wato Malam Isa Yuguda andini kuude Radio International banni. To alhamdulillahi min gari lamorde lamiɗo leydi min gari ngam min komnamo kadi min okkamo wato nonno min tammi leydi wo'itinte. To inchallahu o nani min kadi o waɗi alkawal shawara min okkimo inchallahu o jaɓi ɗum ko ɓe naftira e majum ngam leydi heɓa wooɗa. Min bolwi haala ɗuɗɗum security jonde jam. To inchallahu no nani ko min mbimo inchallahu mo wi mo naftira e majum ngam o heɓa nasara dow ko waɗi yeeso ngam hanko Allah hokki hakki wato ronda ko dongal dow hoore mako dongal Nigeria. Kadi min ɗon torro Allah wallitamo, Allah bo waɗa mo timmina jam. Assalamu alaikum. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu, kuude Radio International be TV.